wallahi oto way mars oto way wallahi ne jari so wonano ɓesgu tahi ɗum tahi so mbimami ne wonano jari ɓesgu wallahi ne jari mi yalta e gal ɗo dewgal ƴewata ko ɓesguma hande ay hande ko ɓesguma wawma nafde ɓesguma wawma suurde muñal mo daña barke ɓesguma barkina ay ono wayni ko fawre Allah jabri jomiraɗo wonko Allah foware ma ala ko mbawɗa wadde goɗɗum sona joɗade muña ɓeyda ñibde takke ma hande ko ɓesguma tan wawi fabadema goɗɗo wawa fabadema ɗum noon tarbiyo makko daña barke ɓesguma janggo e jaam ɓesguma suurma joɗoɗa mbiya alhamdulillah aissata mi muñi de kalci jiiɗa battel muñal fof ko alhamdulillah neni jarama ɓeydo tinnade tinno neni e moƴƴi makko e goɗɗo fof gotum tinno tan mbiɗa jogii projet eyi min on projet o yawaare jinmi ko hissandema yawaare mi waranma faaɓede nani so tawi woni yimɓe jahorima ala to mbawmi heeddema ɓe juumni juumre mawde ɓurani ɗon projet o mbeɗa jogii projet mo ngannduɗa ko million ŋaji 600 haalis so wata woni galle oɗo ɗo jimmi ko ƴeddude Samba Tali dajjitannami galle o haa laaɓa cer min mahanma ɗum air plus 10 timta e leegal he fof gona dow to joñ coynide ɓana goɗɗo fof sikka ka fondu jeenaba jarani bojji jeego non aɗa tonni hen ko ɓurɗum mbiɗa handinma ko ɓurɗum mbiɗa wawi waɗandema ko ɓurɗum kadi joni ma mbiɗa mbaɗana ham ɗum ɗo ko min wima noon joni noon yimɓe wukkitinoɓe yimɓe fof mbatta wukkitde mum an o tolni e am ko foti ɗum ɗum noon to tolniɗa e am ɗo ala min ko korimi waɗandema to banggue moƴƴere projet o noon ko million ŋaji 600 namnami te 600 projet o ko perpétuité badogo ba moɗo leydi ko waɗi ɗum a nannata kalis hande janggo mbima yaara faami ala kadi so ɗaminimi kalis so wona e ma kayitaji galleji ɗiɗɗi fof ko ɗin pawata e junggam mi nanna kalis yalta tedden noon ha aduna gasa ceerno mamoudou ana ƴewtindima ko kalta mi ƴewtindima ko kalmi kayitaji galle mbiɗa de kayitaji galle eyyi mi yitte mi tottuma ɗum eyyi yiyan mbeɗa jiɗɗa ko joom waran jeenab mata joom ne heeƴi hen fof mi salahi ɗum aɗa andi min niɓɓiɗe hakkillam tan komi itta kayitaji galle mi tottuma joni joom ummoto ara aɗa ñande ɗum wiɗum nde ɓernam nde metti makko ɗo hambimi sa rena galle ɗiɗi fof mi yeeyat eyyi joni noon so arti ɗo eno wiya yaay joni noon mbeɗa yiɗi totam taw yiiɗi ƴewtidade kam tawi no kayitaji galle ɗe mbeɗa mofti walla ala joni noon holko mbiyatmi ɗeɗon gacce min mi heeƴani e yam min ɗon noon waɗante ɗon noon Mamoudou jaɓata ɗum ɗon de ɗum kam wawa wondende non non ɗo kam moƴƴani yaltu ɗo
joom est ce que ma tin magal gal an woppanam joom mbimi ko fawti fawa yattotomo kayitaji gal ala non ko fawti fawa wawa won jenab non jew neɗɗo so tawi a yiɗi ɗum yo worko jaramma min so tawi a yi mbeɗa yawa won sukaaɓe ne jawwomi ganda kam ɗum noon tawde woni ɓe ganda kam jimme ko ɓe ganda holi min taw kayitaji ɗi tottam ɗum sa totti kam ɗum min nannata pon min nannude ɗo ɗi jibina ko kudi poti jibinde ko nafto ɗen Mamoudou here kam mi haalatma ceerno Mamoudou min mi yiɗa ko gandanɗa hoore ma ñagoɗa kam mi salo kono ɗum ɗo kam ko affaire gandanɗa hoore ma kayit galle mbeɗa watta ɗo projet ɗum ɗo sirani Jenab sirande mi tottuma a kayit yiɗa salade ko ñagade mami kono aɗa e koyɗe mum de mbimi artir hakkille ma neɗɗo yo wotko jeyi e hoore muɗum so memama yo tin ɗum memama woni ɓernde nde an mbeɗa wona mbiɗa ɓe jahat ɓe tottuma haalis eyyi eyyi financement ɓe tottuma an ko yomi yatan ɓe tottuma haalis gadda tawan Jenab ko fawti fawa kayitaji galle so a yiyama galle kayitaji galle moni Jenab ko fawti fawa woro Jenab kayita aɗa woni kayitaji galle ko woni galle kayitaji galle ɗum woni garanti ko ɗum noon jimmi hebde ko waɗata garanti ko ɗum waɗata garanti ko ala garanti kay waɗirta garanti an aɗa nanna kam ɗo ko gandanɗa hoore ma Jenab awde Allah daña cide a faami neɗɗo so tawi teddinima a teddinani ɗum teddinde jamanu wattama sukuni faam kadi hendu ene nanna e gaska ko wawa yaltinde ɓernde ma ɓuuɓ ceerno Mamoudou min jaran nanna kam ɗo ko gandanɗa hoore ma oto jogo yiɗa salanadema hay hunde oto jogo hen ɓerɗe ɗiɗi surtout ma noon ko mbiɗa ko ay galle waɗa helo ɗum waɗa mato ɗum weli kam trop eyi wallahi kono noon kayitaji oto jogo hen ɓerɗe ɗiɗi an ka ñagal tan Allah yettin ɗum dow jam ceerno Mamoudou gacci de gañi hen woni hen gacci ɗum moƴƴi woni hen gacci ma feere bonan feere moƴƴo woni hen gacci oɗo boni mbaɗana ɗo ko ceerno Mamoudou addu ɗiɗi fof o raddu goto ɗiɗi fof yo ngat a nawra goto tan ala goto wawa humnude sarɗi o ko ɗiɗi fof kumnata sarɗi o woro Jenab artir hakkille ma o min won to tolni mema ɗo an andu holto tolniɗa yam mbeɗa andi kam tolnodiral men hakkude meɗen ɗo to darɗe men poti ɗo mbeɗa sikki ala fof jastino hen hoore muɗum aɗa andi min an wawa humnude sarɗi goto tan kayita galle ɗiɗi kayitaji galle ɗiɗi fof mi tottuma eyyi tottami mi yaltina haalis o yimɓe golloro ɓernde ma musata hen ɗiɗi fof yo ngat kayitaji galle ɗiɗi ana wawi nawde goto tan mbaɗa testi ha ƴeewa timminta kaalis o ko so ɗum ɗo naati ko milliard uji jaltata anani air plus 3 air plus 10 kay andi wona kaalis kecce legal ngal fof tintar mum ngal kala wukkiɗo koye adduwate wukkiɗo gasi ɗum de gasi mi dañina sangue ɗum de gasi galle wona sangue ɗum liɗi dog tan kernana bulali mum ala ɗum pari ɗum koye pari ceerno Mamoudou Jenab awde Allah daña cide namdi tan
somi totti nanni kaalis o kayitaji ɗi hannde janngo kaalis o yalta janngo kaalis o yalta eyi joni janngo joni wadde eɗen mbawi yaadu hannde ala ko janngo kay seɗen jaata taw kaalis janngo sa addoyde haalis o jaade eyi salde nda ɓerde man ni min kolli Allah a hulli mawɗo gommi koye haalandam min hooram ko Allah kullum Allah mo kullulaw min ko Allah kullum kono miɗo jogii hoolaare mawde ko mbaɗɗanmi ko nde wonno wona hannde min ɗum wadde wonko kaalanamami ñanden ay ɓiye so tawi ene raddoya oto haalam mukk bamum kaari ko boyi warno sifti wimo bamum kaari yehi raddoyde nde ko ñiiwo wari so tawi kanko raddi o so dañi mbarowo raddo war so dañani kam o artiri ɓol o so wadde jiire walla wojere en min kay kandinɗa raddam koye warde ñiiwo kono wona kay warde boy mbimi daram moƴƴi ɗo ɗan pek mi yaha mi arta min ko an tan wawi waɗande maire jaaɗen walla jarani ala jooɗo hami yara wadde janngo saɗa addoye haalis o jaade eyi ɗum kay ala hay probléme goto nani ɗo fof taɗo wi so nani tan heɓat haalis yalta holli Allah siko ma jan mamuɗo wawi yidde tan jam ko watta o jafara ɗum non wawa sanam gelle mi noon fele tan watti ɗum mbi étage tan mi jooɗo tan e watta e sirdude yimɓe ɓe cirƴirta e ɗo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ceerno Mamadou min noddima mi tampi mi ronkima heɓde gila jaaɗa ha hande a ɓooyi a ñalli a waali mi yiyanima ceerno Mamadou kayitaji no jogiɗaɗi wona indam woni hen ko inde joom woni hen ceerno Mamadou tinno hoto faamu gacce artu gaddana ham kayitaji ɗi komi ñaaguiɗoma sabu yidde wonde hakkude men nde Bon, aɗen ko jimmi mbatta hakkille e hoore ma ayi ko jimmi ɗo ko nannugol yumma e bammane kalde ko kayitaji maaɗi kayitaji galle ɗi ka jogol ɗo pertude galle ma galle ɗi fof noon anani sa wattani haqqille e hoore ma a perti galleji ma ɗiɗi fof min nani eɓe kaala anani de bamma ene yumma tottuma kayitaji omo tawiloyo mi anda holɗum ko jogoto nawde kayitaji galle ma perta sa renaki ay jeenam o totti Mamoudou kayitaji galle ma ɗiɗi fof te Mamoudou yaadi hen ka jogo a perti galleji ma ɗiɗi fof wona jogorde ni sabu Mamoudou yaade e kayitaji ɗiɗi fof galleji ɗi fof nawi kayitaji mum min nani eɓe kaala
nafru laamaaka min nani ɓe kaala wattu haqqille hoore ma Mais ini non victoire moom moo laaj ma ca kanam. Nga ñim kam ay xarit nga ñim kam ay kii. Job. Hapo ndio dahalo. Ano comme garde pour dem félicité. Yo combat nga ñu do. Mais har kama dem félicité. Di ko suuf tarandam seet. Parce que beneen mo ngi di dabu he. Anke hande boye. Ko heewi ay yidi. Jafin kam. Jafin miñam. Jafin baabu. Nen. Baabu wala dum ñom noonu. Te mera sikuti adun. Ma adun mera jaran dem jam faare baabu jam day. Tenen. Lagi. Bang adun ko lagi. Wali fay amma hena min kay. Wala ngon dano handi. En cuuri. Agor anda en gotim, agor anda en gotan. O sutura, ko dum bu welde. Uti wotti galu gol. En le fo won lañ ento. Sum liggéey ken dañu dépasse. Ono wari fodde ma faati. Men sa jigi daw. Jigi ma rewbe heeb ngala on sans. Fodra be sera. Jeerande ngala to kucci. Dittido ndeyano. Ngala haytu mbay fadra gala bamuga fodra wonu men canki ngala to woni dittido ndeyano num don tan hay suudu mbay babam liggim e ngurnam haddal ni galeji kuti man gan kodda ale bisuno woni mam gan ngana hoore ma kanyum luuda haysa ligga bisma ligga non dañ ngurdo ko bam ala hidra non mo mais no fu bawon xala
haba haala wuuɗal ɗum ala joɓataka men hanki so wona tedduki kayitaji galle baaba awa haalde kenat hakkilam kadi ɓurtinɗam e location ala kadi ɓurtinɗam e location Amadou no wi noon man mbiɗe mbaala men ɓurtinɗa ne waawa fiidem waawa wuddem waawa yennudem nena tooñi kam no waaruwam yaafade ley waawa yaafaade Amadou anen so wimi o yaafade so ramen fof oram Amadou Amadou wanni Amadou heɗo kam Allah no seedi hannde a yiwi kam mbaamu Allah no seedi hannde a yiwi kam mbaamu ko heɓdi kam ɗo ene ko mami wutanma mi yejjittaɓe kono ngannda Amadou wona e sagam de mi annda koye jamma ngonni mi annda koye ñalawma ngonni Amadou yafuromi Allah mi tooñima mi tooñi hoorema kalɗa ko fof hannde ko goonga yen goonga noon mawɗo ne yiita suka ne yiita hannde ko an o yiiti goonga on tan alga jafuɗa neno ko Amadou ala fof mbawɗa haalde ɓerti hakkille ko wawa wonde nen ko jiɗɗuma e loasa ala armi noon wal minen mbaɗen mbedda jiɗɗa ala joomum Amadou joomum o joomata ala bamen liggim bam liggim hawri e minen sutur hay goto anda minen ñaawal minen ñaaw Amadou yidde heeɗi kam yiide ina ñalam goto sa amin on sutur Amadou Amadou ay min oto paami to puccumi ay min ne aanide tapirat ay min hoto paami to puccumi ɗeɗo gacce hannde maayi gurdamam hannde maayden ka ɓurani kam mi yaha mi ƴiiwoyam mi ƴeewa artirde hakkille makko mi waawa ɓornade faɗam noon mi yaha mi ƴiiwoyde ceerno Mamadou naati fof mi naata ɗon o waawa majjirde e nder Dakar
Thank you.